ثواني سي تشالي جدي ثواني سيلو سيلو هولي كورك مروان مروان سالي يا ايدي مروان مروان سالي يا تاني الله دي يا تاي كور دا جدو تن هادي ما يم بي جانغوتان اودو سا تاو يمن فوميا نل نل لا بردم كو ني تام اسكو جو نون الحمد لله رب العالمين wonno wano rawane hikka kadi wonno way ko kewnen wadde ko Allah tegrini men dum hande kewnen ko sodde jawdi galleji didi pecc nawa kalmaami nawa kalam yimbe jewno badri hande alhamdulillah rabbil alamin Allah tegrini men dum eden jetta ummulen eden jetta tullien fedde mabbe de ene wadi nafor no feewi wallahi tiagal kambe no dobe jogi hakilantagal sodde ngari no futurno wadde tele tele keba bande heba wadde alhamdulillah rabbil alamin yitulal de sabu korko ho dewalal han yimbe kewre non ko ha ballandir enen worbe en mbadi kambe rewbe kare sabe ngari be jogi mo godo miju wiire ngol alhamdulillah rabbil alamin ko yitorlon fi ha heddi jango ho julti dum non barandi keren jarndir tan jafndir ay bare non ko badda ko buri hewti fof no mi yaati mam ali enen diido hay goto wa wadde goddo le wonno ken seelad mi yalli mi yaati mi annana ade yarlo ade yaako annana wadi kam de en baddo ndiri tan he gede limel ngel wiide ra ngandi kambe fedde mabbe de anani e sohnaajo odo neddo ma lom day jom suudu mako ablay amnat kanko no mbadi hunde wonde fayit aha ni ngarndi wona kam na soodi amna soodi ngarndi amna to soodi ngari ngi khales mo jogor no soodi ngari en ummu en wona ko dum choodir bas ngaji c'est amna qui va acheter ça ni ni manon jon non heddi ko ah c'est bon c'est bon ummu e tulli abe no mbadi mobiliser suka rewbe oro ngandi bayal lo julete do ko ko futi fitte de kiki do hande so on neddi suka be legal ko fon non tun pit anan dum fitti tan anan kambe ummu e tulli no be ndarri ni e wadde legal ngal yimbe goto so fudbe mbadiri non woni gotum ko nyaagoto Allah Allah hokki en wona ay legal ngal ni fite jama akam ni burul yaadu yo fitti kono adu jogi konu nana gallema adrodum yimbe kala suwabe legal be grand place ada gonda taw ah bagdad do ngen bagdad do ben non ngen yimbe ngetna inshallah inshallah ngan nanon a wadi kam non ko badda ko buri hewde an mata a wiyan en jafundir ah badda ko buri hewde wona en jafundir en jafundiri gay ko si non nan sa fo so miji mbara nyaade ah hedo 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 halama hedo koy jango woni julde a yaafi mo mi yaafi donc hoto probleme woni ey mi yaafi gay adan gam yaafi yaafono ko timma ko rek mi jitta ay in de ka yafa ha mi andani wala de wonna ka padaw mi bi hedo do da hankat gasi ha or hore wadra en jimi hankan ganda kam gasi or hore kalau kita tidak siap.
So tawi ko kuydol wonanno bazar boutique wati dum gongre gonga sahaji ada jodo galle ma kuba tele njia hen sambra kusiji salon ngaji table a manger ji mbiya wow unkam holne kebrami dum andude bazar boutique adini modo ada woni senegal wala so tawi ko etats-unis d'amérique gonda non ko buri yawde ya tiade war fere jokkundira e bazar boutique gondo ton to columbus ohio keba sambra kusiji dingala hay nokku wala salon ngaji di ngala hay nokku iwdi salon ngaji ne mbayodi iwdi sambra ko seji ne mbay welde lalade wiido do ko sudam wala ko sudu jom sudam ko fartange bolo woni hen dum non so tawi a yelti a hucciti table a manger ji di kala ko fawa hen a jogoto appetit sikiala bazar boutique ari ko itude chatele en rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdausi bazar boutique dum non moni di jokkundirde mabbe kala numero ji telephone di nani what plus 1 614 817 80 50 bandirabe musibe te dubi hedibe gila bazar boutique ari chadele nga se rendo ndirabe wonbe e ladde e wonanabe ladde e Allah addi ballal mudum rewni dum kidin e ko gonduda o ko service meden kespul biteedo golloko zp golloko zp non sen dani dum ko service kespul garde wallindirde e be gonduda ben ko wonbe e ladde e wonanabe ladde kal holno wallindirta mabbe koy wodo etin fannu mo gonduda o kal on mo gonduda o gonda ko dollarji dentude amerique ado jogi neldalma adiide neldalma yotto senegal joon joon ko leelan jokkondire e service meden biiteedo golloko zp wala o mo ganduda gonda ko do e leedi meden senegal ado jogi neldalma adiide neldalma yaha amerique joon joon ko leelan jokkondire e service meden biiteedo golloko zp ko agence meden kespul biiteedo golloko zp dum non kal jogi dum ganduda o do neldalma jeewdi do numeroji nodda hen su Allah jabi ma hebe ned humpirdo labde cer dum non bandira Allah jaram on jaram gros père père des enfants ça va la nouvelle hétat pour yeuf la nouvelle bonne yeuf Alhamdulillah. Alhamdulillah.
نجمي هذا سيد قادم بديا قاد كل من عبد الله يسالف الحسن بابا عمر بركة مولد إبراهيم بديتي الله بديتي الله على ريوني ميدو ها الله اتمنى عند كم يجوني ما كيو مينو معلومي تقول بورو كل هذا قفها بسيدا الله بدي أدني من موب جد موب فين كافرين كون الله أدني له دبو جنتا دبو مال أول أي مهون موادا يو الله رين جدو يو الله سور والله أمم جدو هذا سمي يلتي أدنى موب بيرتي يو سن مينو بعدين هذا مفينا موب وات إلشي موب نيان ترانغول نيان موب كدي يا فو مو ينقطع Inshallah, Inshallah, كديو على سور يا بركه محمود جايل بنداو تي في TV.